Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngarti haa hannde e yewtere wattiniinde pinal men. Tawi eɗen kaala ɗo duusirɗe naalankaagal. Ngaddoroɗen hoddu. Hoddu ko kuutorgal hannde kala naalanke Afrik. Kono fannu no huutortee ni hannde ina seerti e ko wonnoo sabaabu goodaangal kam e garaangal mum. So en ngarii e iwdi e firo hoddu, hoddu no yoga e kuutorɗe ganni rokkaama iwdi coomndi mbirniindi. Ina wiyee ko e kuumen hoddu heɓaa, kono hade hoddu ina wonnoo ko wiyetee jasere. Ko taarihi jasere hollirta iwdi hoddu. Jasere noon feeñi ko e daartol njaatiraaɓe tato, Labbo Dikko woni Hammadi, Pullo Samba e Bammbaaɗo Demmba. Ko Pullo gaynaako o adii ɗum heɓde, etee o heɓi ɗum ko e dural. E ko deftere Siré Mamadou Ndongo wiyeteende e Farayse Le Fantin, poème mythique des bergers peuls, haali ko Samba keettunooɗo e ngaynaako adii ɗum heɓde. Ko e les lekki ɗo sakkino omo foofto, dural ina woni dow, ina jogii jasere mum. Ɗoyngol ferii dural ngal, jasere nde saami e leydi. Samba hocci, watti ɗum diwtinoraade, kono o suuɗi ɗum Hammadi e Demmba. So omo jofta, o arat haw faando wuro tan, o sooro toon jasere nde, haw ara e oorde kadi. Jasere noon, lahal ngal ko ɓoore, lanngal ngal ko leggal ceedi, leeɓi ɗi ko puccu kuumen. Jasere, hay so ina woodi hannde, ina famɗi ɗo tawetee. Ko e ngal kuutorgal hoddu jibinaa. Hoddu noon feññinii denndaangal maale jogiiɗo firo e daartol njaatiraaɓe fulɓe. Njaatiraaɓe tato ɓe askintee e mumen kinɗe tati gaadanteeje fulɓe, daartol mumen ina tippondiri e daartol hoddu. Sambaajo ko kañum heetti e nayi, ko kañum addata jalluŋere nde e kaccereeje ɗe. Wiyetee jalluŋere ko nguru tirdeteengu mbalka ka. Jalluŋere wonata ko nguru ngaari. Ngaari ndi wonata ko ngaari yannge, etee won maale ɗe nguru ngu foti jogaade. Ina woodi heeroriiɓe anndude ɗiin sifaaji e ɗeen maale. Laɓi taƴirteeki nguru ngaari ndi, so baylo tafii ɗum, kiin laɓi gollata goɗɗum so wonaa ɗum. Kaccereeje noon ko ɓurɗi jaggooji casuuji ɗi. Kaccereeje feewnirtee ko nguru ɓota. Mbaan ɓota kadi, hono no ngaari ndi ni, won sifaaji e maale poti jogaade. Sabu e wiyde Deyya Demmba Bah, won e guri ina ngadda winnde e pusu. Jooni noon, ngaren e firo hoddu. E ko annduɓe hoddu kaali, hoddu adii wonde ko ɓoggi tati. Ɓoggi tati ɗi, gootol heen fof ina jogii firo e sabaabu goodaangal mum e nder hoddu. Kono noon, kanji tati ɗi pirata ko aadi mo njaatiraaɓe tato aadanteeɓe ɓe piɓondirnoo, hono Labbo, Pullo e Bammbaaɗo. Ɓoggi tati ɗi ko liwol, mbuula e buutitol. Liwol won wiyooɓe ɗum tuggal. Ngol leeɓol ko teddungal ngal ɓe nduttata Joomiraaɗo dokkuɗo ɓe yiitude ngel ɗo kuutorgel, rewni ɗum e kuumen. Mbuula ko teddungal Pullo gadduɗo hoddu o, naanni ɗum e wuro. Ngol rewi ɗoon woni teddungal kala ɓii Aadama. Buutitol ko leeɓol tataɓol tonngol hakkunde leeɓi ɗiɗi gadani ɗi. Ɗiɗo ɓoggi tati ina njona kala bammbaaɗo ngam yettinde faandaare mum e hoddu. Kono ɓoggol nayaɓol ɓeydaama heen. E oon tuma, ɓoggi nayi ɗi njerondirta ko e collooji nayi udduɗi winndere nde, hono funnaange, hirnaange, rewo e worgo. Kono kadi won woɓɓe to bannge firo nawdi ɗum ko e kinɗe nayi gaadanteeje fulɓe, hono Deyyaaɓe, Barinaaɓe, Uururɓe e Ferooɓe. Woodi e nokkuuji won yahɓe haa ɓoggi joyi. Hannde ni yettiima jeeɗiɗi e won nokkuuji. Hol jeyɗo hoddu? To iwdi ko pullo gaynaako adii heɓde hoddu e dutal. Samba ko gaynoynooɗo, Samba ko gaynannooɗo. Sahaa gooto nayi makko njeedi, o sakki e les lekki omo foofto, ko ɗoon jasere saami e dow makko. Daarol ngol wi ko dutal ngal wonnoo e ŋoŋde, Samba hocci ngel ɗo geɗel gontoyowel hoddu. Samba o ko pullo to bannge hinnde, kono ko bammbaaɗo hono Demmba heɓti hoddu ngam huutoraade ɗum. No pullo gaynaako o heɓtiri nagge e labbo, ko noon bammbaaɗo o heɓtiri hoddu e pullo. Ko ɗum rokki bammbaaɗo e kala ko ummii e mum heɓde fodde jeyal hoddu. Wammbaaɓe ɓe ummii ko e njaatiraaɗo ina wiyee Kanni. Ɓe ndenndi hoddu e maabo ummiiɗo e cooyel Sannga Ajaara, njaatum maabuɓe e suudu Paati. Innde suudu Paati ndu ardi heen hono nii. Wiyaama Paateeru Maalik ko jaambaaru wonnoo. Kono kadi e konu makko omo joginoo jaambaaro haaliyanke ina wiyee Cooyel Sannga Ajaara. So ɓe njehii wolde haa ɓe ngarti, oon ɓamat konngol ina yima foolɓe ɓe, ina yenna foolaaɓe e dogɓe ɓe. Nde ɓooynoo, Paateeru Maalik mo Gamaaji yaltini mo e koyngal konu, yamiri mo yo heed e hoɗde e haalde yimde. Ɓe mbatti wiyde mo maabo mo ɓe nawrata e suudu Paati. Paati o ko Paateeru Maalik. Kono Umar Bah e wirtu mum wonaa noon wiyi. Oon holliri ko e lappol maɓɓe ɓe njippi pullo gooto biyeteeɗo Maalik Geɗal Jaalalo. Oon jippini ɓe e suudu ɓiyum ina wiyee Paati Maalik. So baabiraaɗo ina nela yo ɓe noddoye, wiya noddoye ɓeeɓe suudu Paati. Hoddu noon wonaa belaaɗo fof tan tira ɗum, wonaa kadi no neɗɗo welda fof tirde ɗum. Ina waɗi joomumen, ina waɗi kadi daaɗe mbirniiɗi, daaɗe mbirniiɗi ɗi joomumen keerori. Nguru jalluŋeeri ngu ko nguru ngaariyange wonata. Etee wonaa guri fof tirdete hoddu. Ina woodi guri gaddooji yeeweende. Njorto maɓɓe e ngaari yannge ko sabu yannge ko sahaa pottital heewɓe, etee hoddu sokli ko yimɓe. Ɓorɗi nanngooji e casuuji ɗi ɓe inniri kaccireeji ɗi, ko nguru ɓota, ko e nguru ɓota ummoto. Ban ɓoto kadi ina jogii sifaaji ɗi mawɗo wammbaaɓe tan anndi. Laɓi taƴirteeki guri ɗi so ina tafee ko kam tan faandittee heen. So baylo totti ɗum ceelo nguru ngu, oon so golliriima ɗum, ma werliima ɗum e maayo, ma mofti ɗum ɗo yiitetaake. Mbalka ka wonaa lekki ki keɓɗaa fof cehaa ɗum. Labbo ina jogii daaɗe jettorɗe e leɗɗe mum. Adan mbalka hoddu sehrenoo tan ko e lekki ciide walla eeri. Ɗeen daaɗe jettorɗe ɗe labbo o huutortoo ko ngam riiwtude joomen leɗɗe en. Ko hono noon lanngal ɗo leeɓi ɗi walla casuuji ɗi kaɓɓetee ɗo waɗi ko leggal mum. Leeɓi ɗi ngadii wonde ko leeɓi nagge. Ina wiyee ni hoddu adiindu, hoddu adiindu tirda ko leeɓi nagge ilo Yaladi Jaaƴe. E ko Umar Ba haali, ko hedde hitaande 1930, leeɓi ɗi ngonti leeɓi puccu. Puccu ɗo leeɓi ɗi ittetee ɗo kadi wonata ko ndaɗowu, wonaa puccu fof. Ko caggal mum woddi casuuji. Nde fof renndi, hoddu ndu tira, kala ko bammbaaɗo adii heɓde e ñaagunde mum adannde, ko mawɗo wammbaaɓe walla maabutirɗo waynini mo jeyi ɗum. Mawɓe ɓe ina njogii gannde waawde telɓinde jaɓɓal makko e kala mo ɗooftaaki hakke tirngo hoddu. Jooni noon, ngaren huunde e leeɓi hoddu. Nde hoddu tiraa nde, bammbaaɗo walla maabo watti ferlaade ina hoɗa. Mbaawka maɓɓe fayi ko e pentugol tufɗe kolli, tufnde fof noon walla leeɓol fof won jeyɗo ɗum, won teddiniraaɗo ɗum. Heen sahaaji ko hinnde, kono ko neɗɗo jeyaaɗo e hinnde nde hoɗante ɓoggol ngol nawora hinnde mum. Ina e ɓoggi ɗi ɓoggol biyeteengol fantan. Wiyaama wonde leeɓol gadingol hoɗeede ko fantan. Fantan noon, innde firo mum aadanteewo ruttotoo ko e ɗemngal Manndeŋ, hay so tawii ko pullo jeyi ɓoggol ngol. Loowdi jimol fantan ngol ina hollira huunde e iwdi leeɓol ngol. Nde labbo dikko o ronkani ngaynaaka, Demmba Bammbaaɗo hori aynude, ɓe etiima ɗaɓɓude e pullo o yo woppu nayi. Pullo konnguɗi ɗi jaabinooɓe ɗi ngarti e loowdi fantan. Ɗo wiyata, "Mi woppataa nayi, sabu ko ɗi kini kecce ɗi gallaaɗi joorɗi, kolce goobaaɗi gittooje yeeweende kaɗooje joote, laaceeje ɓadiiɗe leydi, nayi kay mbeeɓaani." Fantan ko leeɓol pullo e nagge dontangol e ilo Yaladi Jaaje. Ko ngol fiɓnde nguurdiigu hakkunde pullo e ñeeño. Won ɗo ngarata e nokkuuji, fantan wiyetee ko jage. Ɓe mbiyata jage ñaama yara, kono yewti e aynaaɓe. Won ɗo ngarata kadi, fantan wiyetee ɗoon ko caanaandi. Umar Ba wi ko fantan ko ngaddiin njimiri wammbaaɓe e maabuɓe suudu paate njimannoo e yahdude hoddu walla e ñaañooru, tawa ko kamɓe tan keerori ɗum. Hay so o firanaani en helmere nde, o anndini en wonde fantan adii wonde ko njimri hade mum wontude e leeɓol hoddu. Ndiin njimri ni haa jooni ina yaadine hoddu ndu. Birom Gayel Njaay mo Barkeeji, kañum holliti e nder deftere Siré Mamadou Ndongo nde kaalɗen dow nde, fantan wonaa wammbaaɓe, wonaa ñeeñɓe njeynoo ɗum, kono fuɗɗi ɗum ko rewɓe fulɓe e nder lenngi ɓe njimannoo ko sagataaɓe yahɓe ruggooji, walla e nder lenngi maɓɓe ɗo moni fof yimtotoo banum gorko walla joom galle mum. Ɗiin jimɗi ina njimetenoo kadi kaddungal walla cuddungu walla innugol. Ruggoynooɓe ngarti ngaddori nayi kadi, ɓe ngona e yimtaade nayi ɗi. Eɓe mbiya, "Goo ñolli mbille koyno, ndaase nodda laɓɓe, ɗe kine kecce ɗi gallaaɗi joorɗi, ɗi ngalaa jawe, ɗi ngalaa lombe, ɗo ɗi mbaali fof mbeefeegu ñalla waala. Goyeeji jamma kuunooji wendooga, pooli aljannaaji malaaɗi ɗi njuurotaako so wonaa ɗo jam juuri. Tambiiɗe kirimmeeje, ɗi ngacci jikki ɗi mbaali e nokkureeje." Fantan noon ina heewi ngaddinaaji, ina woodi jege, ina woodi fantan Fuuta, ina woodi fantan Mbaal, e ko wayi noon. E nder ɓoggi ɗi haa hannde, ina heen ɓoggol biyeteengol njaru. Ko e njaru ɓoggi hoddu ngonti bakko. Naalankooɓe mbatti fentande jaambareeɓe ɓoggi e ɓoggi kinni. Tufɗe njaru o ina keewi. Limaama ko ɓuri 100 ngaddiin njaru. Nguuraan Ba limti ma won 138 tufnde. Njaru noon adii ɗum hoɗde ko biyeteeɗo Saadiga Ñaal, jeyaaɗo nokku ina wiyee Gunaaga. Yanti heen ko Galo Segele, bammbaaɗo Buubu Arɗo Galo. Simtaama e daartol nde Amadou mo Amadou ronkani Buubu Arɗo Galo yo tuub naata Islaam, ko jaawanɗo makko o fewjini mo yo haɗ mo heɗaade njaru subaka so ina yiɗi o tuuba. Ñande bammbaaɗo o fewjana fini hoɗaani njaru, ko ñande heen Buubu Arɗo Galo tuubi naati Islaam. Njaruuji lolluɗi ko njaru Buubu Arɗo Galo, njaru Ham Boɗeejo, njaru Umarowel Sawa Donde, njaru Buubu Cakka, njaru Burgal, njaruuji Fuuta. Jaambareeɓe ɓe ko moni e mumen fof ko bammbaaɗo mum hoɗani ɗum ɓoggol mum, ɓoggol ngol heddi innde mum, wonti faaro hinnde mum. E nder ɓoggi ɗi haa hannde ina woodi heen ɓoggol Taara. Taara ko Seeku Umar Taal hoɗanaa ɗum tuma nde o yaltata Seeku. Taara firtata e bambara ko yehi. Seeku Taara woni Seeku yehi. Kono ko hinnde tooroɓɓe faarnortoo ɓoggol ngol. E nder ɓoggi ɗi haa hannde ina woodi ɓoggol biyeteengol Makari. Makari ko ɓoggol jiyaaɓe. E wiyde Samba Demba Jaaje Ba, ɓoggol ngol hoɗaama ko juuti alaa joomum. Ina fadaa kala baɗɗo baɗal maantiniingal rokke innde nde. Woyndu Asa jeyngol huɓɓa nder mum, debbo gooto ina wiyee Sire Basiru, diwi kañum e tiggu mum naati e woyndu ndu. Caggal makko, innde hinnde makko heerori ɓoggol ngol. E nder ɓoggi ɗi haa hannde ina woodi heen ɓoggol biyeteengol Gumala. Gumala ko jimol to iwdi, kono kadi ko ɓoggol walla ko leeɓol. Seɓɓe kañumen mbakkorto ko Gumala, ɓoggol gulnowol ƴiiƴe meeje sagataaɓe, ɗo ɓe mbiyata suka so dañi duuɓi 7 timmi hiraande dutal. E nder ɓoggi ɗi haa hannde ina woodi heen ɓoggol biyeteengol Mali Sadio. Mali Sadio ko ɓoggol subalɓe. Mali ko ngabu firtata e bambara. Sadio ko innde suka debbo mo Mali o aadondirnoo. Kala nde jinnaaɓe Sadio njiɗi rokkude mo gorko, o salo. Ñande ɓe mbaawni mo nde, ko ñande heen o dogi, o yani e maayo, o tawtoyi Mali hono ngabu ngu. Ɓoggol ngol hoɗa, ɓe inniri ngol Mali Sadio, subalɓe heedɓe maayo keerori ngol. Ina woodi to leydi Mali to daari goɗɗi ceertuɗi kaalooji iwdi ɓoggol ngol. Ɗiin mbii ko Mali o ko ngabu gaadondirnooɗo e yummum Sadio gila ɓiɗɗo suwaa jibineede, wonde so Sadio jibinaama, omo yiɗi ɓe ngona sehilaaɓe. Ɓiɗɗo o jibinaa wiyaa Sadio walla Baafulaaɓe Sadio. Nde o mawni, ngabu ngu watti yaadude e Sadio e nokkuuji keewɗi. Nde ɓooynoo, kiram naatani worɓe ɓe pewjani ngabu ngu. Nde ɓe mbari Mali hono ngabu ngu, Sadio dogi, kañum ne yanoyi e ndiyam. Leeɓol ngol hoɗa, innira Mali Sadio. Ina gasa tawa ko maayo ɗo suka debbo o naati ɗo woni Baafulaaɓe. Ina woodi noon e hoddu, ɓoggi ɗi njowitaaki hay e hinnde wootere, tawa ko yonto fof renndi ɗum. Jooni noon eɗen ngara e ɓoggi ɓaleeji e ɓoggi daneeji. E nder hoddu ina woodi ko wiyetee ɓoggi ɓaleeji e ɓoggi daneeji. Firo ngo fawi ko e tanndu. Kono wiyetee ɓoggi ɓaleeji ko ɓoggi ɗi ngonaa pulfuli, jiggoyaaɗi e renndo Manndeŋ en walla Bambara en. Kala noon ɓoggol pulfulol ko ɓoggol danewol wiyetee. Wadde en paami ko fulɓe tan ciforiiɗi ɓaleeji e daneeji ngam seerndude ko maɓɓe e ko wonaa ko maɓɓe. Ina limtee e ɓoggi daneeji, e wiyde Samba Demba Jaaji Ba e nder yeewtere mum nde waddunoo e Aliou Siré Ba e Alhaji Samba Sy to Radio Mauritanie. O limti ñande heen e ɓoggi daneeji mbaaɗi heen no Fantaŋ, Njaru, Saygalaare, Dooba, Mbaygu, Afo Diine, Makari, Mali Sadio. Ɓoggi ɓaleeji ɗi ko Sunjata, Janjooli, Fatike Jara, Tuutu Jara, Poy, Duga, Kanjo, Sama, Naalu Manka. Tara ko keerol hakkunde ɓoggi ɓaleeji e daneeji. Waɗi noon, jimaaɗo ko e renndo fulɓe jeyaa, kono yimɓe mo ɓe ko e renndo ɓaleeɓe njeyaa. E nder duusirɗe naalankaagal haa hannde, ina tawee heen ko wiyetee ñaañooru. Ñaañooru anndiraa ɗum ko leƴƴi ɗiɗi, pullo e seereer. E nder leñol fulɓe, alaa hinnde heerorii ñaañooru. Ñaañooru ko pullo gaynaako jeyi ɗum, kono noon e ko Aali Maymuuna Sow mo Jolof haali, ko Bammbaaɗo adii ɗum jeyde. Kono yontannde pulaagu nde waawaano woppitde ñaañooru e Bammbaaɗo haa oon woppiti mo heen feegu e hoddu. So ɓe ndawii ngaynaaka, ɓe ñalla ñaanji, eɓe njeewta koye maɓɓe. So ɓe njoftii kadi, ɓe ngona e kiirɗeeli. Nde yehi haa juuti e jamaanu, wammbaaɓe ɓe ngoppiti fulɓe e ñaañooji, kañumen paati e kolli. Ñaañooru noon duusii naalankooɓe heewɓe, kono ɓuri huutoreede ko to Jolof to, walla so tawii ko Fuuta, ko to bannge jeeri to. Kono e nder Fuladu kadi, ñaañooru ina huutoree toon. Hollitaama ni kuutorgal ngal ummorii Jolof ko Fuladu. Ina jeyaa e ñaañooɓe lolluɓe ko wayno Paate Ñaañooru. Oon ñaañi haa dañi duuɓi 70, o jeyaa ko Jolof. Ina e maɓɓe haa hannde Aali Demmba Solok, ina jeyaa e yaacinɓe ɗum, lollini ɗum e diiwaan Jolof. Yanti heen ko biyeteeɗo Sammba Cabbi, haa e Hammadel Kooroowo, battindiiɗo e hoddu. Njaay Kummba Haawo, ko kam addi diɗɗe naalankaagal e nder Jolof. Ina woodi kadi Sammba Demmba Jeeri Njaay e Jibi Geɗal e Aali Bayal. Ina wonnoo heen kadi Mammadu Galo Njabel e Usmaan Demmba Ñaande. Diiwaan Bawol o, Sëriñ Bojel Haawo ina jeyanoo e lolluɓe oon fannu. Ko hono noon Saajel Takko Dewel e Hammaat Ceerno Jam Cooyel. Maajaw Bey ina jeyaa e waawnooɓe ñaañooru lolli heen. O ñaañini Abu Juba Deh. O jeyaa ko Añam Toongel e nder falnde Podor. Isaa Mbay Jaari yehi haa udditi e duɗi ina janngina tuubakooɓe. Aali Maymuna Sow, Njaay Kummba Haawo, Suufi Mayriyam, Bannda Seydi, Sana Seydi mo Kolda. E nder naalankooɓe ɓe ñaañooji nduusi ina limtee heen Birom Njaay, Njaay Nayɓel, Fadel Aysata, Pennda Madam Ba. Pennda Madam Ba ko suka debbo maayruɗo cukaaku. Sabu o jibinaa ko hitaande 1953. O hawri e lajal ko hitaande 1976. Ko duuɓi 23 tan o wuuri. E nder ɓurɓe huutoraade ñaañooru ina heen jabbuuji. Jabbabaagal ko feccere e hinnde naalankooɓe waawɓe haalde, lelnooɓe konngi degiiɗi, nawduɓe asko, njettoor, njennoor, malli e fof. Ñaañooru holno feewnirtee? Ko adii yonta hannde o, ñaañooru ko horde wonnoo lahal ngal. Aynaaɓe ɓe mbaɗatnoo heen adan ko nguru jiire, so yoornaama haa yoori, waɗa heen leeɓi puccu, ɗaccere ɗooki waɗee e leeɓi ɗi haa ƴagga walla munnaas waɗee heen. Caggal mum waɗee sennjere. Leggal ngal to leeɓi ɗi ngonata ɗo adan ko leɗɗe nanngannoo ɗum hade mum wontude pontooje. Caggal mum wonti lahal. Lahal ngal waɗee gudde tati tirde nguru gulu. Caggal mum leeɓi puccu mbaɗee heen, waɗee munnaas walla cuuraay mo ɓe mbiyata cuuraay gabo. Jooni noon, kalten ɗo kadi haa hannde e nder duusirɗe naalankaagal ko wiyetee moolo. Moolo walla mool ko kuutorgal baawngal heccude hoddu. Moolo ko leeɓol gootol waɗata. Huutortooɓe mool e ko ɓuri heewde heen ko subalɓe hoɗɓe daande maayo. Ina saɗi yiyde cuballo mo hoɗata moolo, tawa o janngi ɗum ko gila e cukaagu makko. Moolo waɗata ko lahal ngal yaajiraani noon fof, juutaani noon fof kadi. Lahal ngal ina soome nguru. Lahal ngal noon ina seŋondiri e lanngal, tawa ko leggal jaltowal toon to haɓɓate cas koɗirɗo. Ina waɗee kadi sañjere. Sañjere ko njamndi ceŋloori, tawa so a hoɗii tan ina sañja. Ina woodi naalankooɓe mawɓe heewɓe tawa nganndiraa tan ko moolo. Amadou Koli Sall ko e maɓɓe jeyaa. Denndaangal yimooɓe leele ɓe, ko kanko gooto woni kuutortooɗo heen moolo. Alassane Demba Njuk mo Subalo Mbumba, kam e Aliou Demba, njimata ko jimɗi jingal, kono kuutortoo ko moolo. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo deftere pinal men haaɗi. Deftere pinal men, winndi ɗum ko Hammee Ly. Taranannoo ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye. Allah jaaraama, on njaaraama.